Ko honto woni ɓe wonnooɓe daraade inna o Guinéenjo men Guirassy o mérita hendagol Ballon d'Or africain on e ngal ɗo? Ko honto woni ɓe wonnooɓe daraade inna ko Hakimi e Salah ɓuri méritude hendagol Ballon d'Or africain on yeeso international Guinéenjo men ɗo? Jama, pour min hendotooɗo Ballon d'Or on e mérituɗo hendagol Ballon d'Or africain on ko joueurjo mo annduɗon hoore mon. O markay, o bamba équipe makko on e compétition mo jama on fof hawti. Na waɗugol ɗo moitié saison moƴƴo tun, ɗay mo marno innde jama on towna mo fof ƴetta o international Guinéenjo men ɗo eɓɓindira e ɓen non. Du coup, yo wayde même oɗo jooni eɓɓindira e maɓɓe. Jama on no mi holliri on no Coupe du Monde des clubs, Serhou Guirassy hannde o markanno club makko on, o bambi ɓe haa ɓe gagni o club africainjo men. Si mi darike ɗo min ni Salah, o waɗali saison makko, na grand joueurjo, hara mi woli ko weli mi ɗo, même yo wayde la mi annda football. Salah ko grand joueurjo, o waɗi saison makko kadi. Même chose, si mi darike ɗo min ni Achraf Hakimi, o waɗali saison wa makko, haray mi woli ko weli mi, parce que on andi Achraf Hakimi men ko kanko e club makko on Paris Saint-Germain, kamɓe ƴetti Ligue des Champions on. Comme e wi am min Serhou Guirassy ko waɗi o saison ɗo ko Mohamed Salah e Achraf Hakimi min ɓe waɗali ɗum non. Si ndaari au plan individuel quoi. Min e jama ɓe waɗali ɗum non e kamɓe ɗiɗo jama ɗum ko Mohamed Salah e Achraf Hakimi. So ndaari Serhou Guirassy jama markuɗo contre FC Barcelone, te en andi en fof e o saison lanɗo ɗo, si FC Barcelone ɓe wano non aller retour. Et surtout, o marka triplé contre FC Barcelone. Coupe du Monde des clubs, o yaha toon jama, o marka but wa mayru. Parce que but ndu o marki hayre ndu, hannde ɗum, vraiment, c'est extraordinaire jama. O hocci ko Ronaldo anndirano markugol siga ɗin ɗon biiji quoi. Serhou Guirassy, kanko na hoore nden, na koppi ɗin, na koyɗe ɗen, na reedu ɗum, fof o markiray. Fof no moƴƴi e jama. O international Guinéenjo men ɗo, comme hara ko min jonirano Ballon d'Or africain o min. Hay mi landotono ko e min nayno hiɓe ƴetti tun ɓe jonna mo. Jama ndaare o commentaire wano ɗo. Ɗum ko ɗo ko Sénégalaisjo o waɗi ɗum ɗo. Ɗen ko Badra Faye waɗi o commentaire ɗo jama. O inni, tu mets Guirassy en neuf en équipe nationale du Sénégal, on gagne la Coupe du Monde sans doute. Te ɗum ɗo enen fof en andi contre en e Sénégal. Yehi ha Sénégalais ɓe e hoore mum nangani o international Guinéenjo men ɗo wa makko ala comme wano mi holliri on non. Serhou Guirassy mo mérite 100% hendagol Ballon d'Or africain on. Hannde non o wanno match o makko, parce que on andi premier match makko on e jama on critique mo moƴƴa non. So ndaari ko 27 ballon o memno, ɗum ko premier match maɓɓe on kamɓe o club brésilien-jo. Ñande ɓe yaltuno e 0-0, hannde ɓe ari e ɓe corrige ɗum ɗon. Même si que ɓe encaisse no e trois buts, mais ɓe jouno e jama moƴƴa moƴƴa non e ɓe wakkilino kadi haa ɓe gagné e 3 buts à 1. O international e Guinéenjo men ɗo Serhou Guirassy o markuno à la 34e minute e jama. O international Guinéenjo men ɗo yo saison ɗo, sen ƴetti saison o fuɗɗi haa ko woni ɗo Coupe du Monde des clubs, bon, ko 47 matchs joués, 35 buts, passes D kadi no wolta ko Serhou Guirassy. Mi pose on question goto. Est-ce que mo mérite handagol Ballon d'Or africain on devant Salah e o maketo Achraf Hakimi e jama? Kono mi holliri on non kadi Serhou Guirassy ko kanko woni premier joueur guinéenjo markuɗo e o compétition ɗo. Ɗum kadi histoire winda ɗum ɗo haa paari. Vraiment, on fof lan faala wetano mo commentaire ji moƴƴa moƴƴa non. Na kanko tun non jama, parce que on andi kadi e wawɗo wa makko joueurjo men kadi iwɗo ko championnat men ko neeɓaɗo, mais gila hewtiri hella Algérie to. Ɗum ko Mohamed Saliou Bangoura wonnoɗo Afia, o yi Afia hewtiri MC Alger to, kan kadi himo wawa pette. Jama d'habitude min hari so joueurjo men yehi haa o iwi ko championnat men hewtiri hella e club ji ɗin Afrique ga haray o perdi, mais oɗo kanko yehi ton o ɓurti yiwde. Ɗum ko o makkiten Mohamed Saliou Bangoura jama. Kan kadi himo feeti fen. Kanko e club makko on MC Alger, kamɓe woni e champion hella ton e jama. Hannde hari ɓe joude kamɓe o club maketeɗo NC Magron ko 0-0 no ko ɓe yalti, mais on andi hari ɓe hakkirno e wonɓe maɓɓe en toɓɓe seeɗa. Parce que kamɓe joddi ko yatawa 58 points, wano mi holliri non ko kanko e club makko on MC Alger woni e champion. O international guinéen men ko 4 mois wattono, mais 4 mois ɗi wattono, mi wayde ko kanko ƴettini e club makko on e MC Alger o titre de champion ɗo jama. Vraiment, min, yo andi wanɗo vidéo sa min, min harami, ko mi wonno entraîneur Guinée on, Guinée sono joude équipe go hela Afrique ga, kanko e Guirassy min ko ɗo mi joyno. Mais so heɓino entraîneur non hoore mon kadi ko anduɗo football, himo wawi joude 4-4-2, hein, o waɗa Guirassy Mohamed Saliou Bangoura ɗo. Parce que min joueur jom biji ɗi o markata ɗi nan hoore mon, ko biji vrai, vrai neuf jo quoi. Vrai buteur jo. Parce que kanko wartanto biji ɗi o markata ɗi. Na kanko tun non kadi o maketeɗo Fodé Camara e wonɗo e joude ko championnat men ton, e ko championnat maɓɓe hella Algérie ton, kan kadi club makko on ɓe wakkilike ha ɓe lutti ko e Ligue 1 algérien ton. Parce que hannde har ɓe sibitoyi, hannde har ɓe landaka e défaite jama, mais yo non ha ɓe wakkili, kamɓe kadi ɓe gagni o club mo ɓe wonno e joudugol, 3 buts à 1 e jama. Ɗum ko club maketeɗo Paras, donc on no ɓe joude. Club o Fodé Camara noon, ɗum ko ex-joueur jo Oroya AC, ko Lais Mostagem, si ko noon woni ko en teede, parce que naare on prononce ngol haray ko ɗum e won toon jama, te ko kamɓe woni dernier club e hikkiiɗo e club jippoto ɗon, parce que ɓe perno hannde haray wayde vraiment kamɓe kadi ɓe seɓitoyke, mais ɓe awno wakkili ɗon kamɓe kadi haa, vraiment ɓe waɗi le tout, ɓe gañi ɓen ɗon ɓe lutti o saison aroɗo Mohamed Saliou Bangoura, oɗo so tawi mo toon e Fodé Camara wonay ko ɓe fotti kadi. Wassalam, en e vidéo ko pay ko mon kun CR7 224.